Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande ko bindol. Allah wallino on kollama bismillahir rahmanir rahim no windirte. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim no windirte. Hande kadi ngaren jokken, hade min jokkude noon reftu adoto gaynen naten jangde. Gadden alluwal, gadden kuɗol yo ar ne kuɗol nan yetten ɓalawol. Bismillah. Eɗen gandi kam en jangi ba siñiɗe mimarak wana, en jangi alif e lam e ha saqiru, en jangi alif lam ara, en jangi ha tongu mim, en jangi alif jowiɗo nunarak, en jangi alif lam ara, en jangi ha tongu jubriya mimarak. Ɗum ɗo woni bismillahir rahmanir rahim. Garɗen janguɗen alif lam ha cewɗo mim del lam ha saqiru, woni alhamdulillahi. Janguɗen ara ba jorɗo, alif lam ayna dariɗo, alif jowiɗo lam mim jubriya nunarak. ɗum woni rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamin. ɗo haadi. Garɗa janguɗa alif lam ara ha tongu mim alif jowiɗo nunarak, janguɗa alif lam ara ha tongu jubriya mimarak. ɗum woni arrahmanir rahim. ɗum ɗo jangunoɗa ɗo kanɗa jangde ma. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. ɗum ɗo jangunoɗa, ɗum ɗo ɗiggi, ɗum ɗo so ɗiggi ko arata ko ene weeɓi, ko arata ko ɗo nokkata winda. Ay ko arata ko ɗo nokkata winda. Joni noon tawa ɗo ngal alluwal ɗiggino, a windingal, a jangingal, a waawingal, momten ngal jokken windande. Hande jangeten ko mim. Ay mim ari wona, ay lam jangama wona. Hande ko kef oɗo ɓeydoto, ay oɗo kef goto ɓeydi hen to. Ay mim jangama, lam jangama, ko kef ɓeydi hande. Ay jubriya janganomona kadi oɗo woni keso kadi garɗo wowtaƴƴo. Ayde waɗa ko kef tan ɓeydi e wowtaƴƴo. Ay mimarak janganomo, alif janganomo, ay laamo janganomo, ay del janganomo, ay jubriya janganomo, ay nunarak janganomo. Hoy ko woni ɗo ka jangani ko wojji ko woni kefo e wowtaƴƴo. Kef so adima, wow walla wowtaƴƴo ko gotum. ɗum ɗo woni maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin. ɓe mbiya maliki. So jiɗɗa ko windude maliki mbatta ko ni mim ay alif taƴƴo mbaɗa lam gadda kefo, ɗum woni maliki. Ayde ko gotum. ɗum ɗo joni ala ko woni ɗo ka jangano. Mim
laam keef ɓeydi hen wadde hande ko oɗo keef janguɗa hande e oɗo wowtaƴƴo walla wow. So waɗini ko wow waɗini mbiya wowtaƴƴo ɗum tan wodi e wow ma woni wow walla woni wowtaƴƴo. ɗone alif o so wattidima mbiyatama ko alif taƴƴo woni. hay ɗo ko mim alif taƴƴo laam keef woni maliki. alif so woni sara bindol wiyete ko alif taƴƴo woni maliki yawmiddini. maliki ɓe mbiya maliki ɓe mbiya maliki fof ne yaha anani e goforen no jangirta ni ene joguiɗo ɗo fawi jangde mum nde nani mbasa yidde hay goto jangen. ay ɗo ɗum ɗo woni mim laam keef ɗo ɗum ɗo ko jubriya wowtaƴƴo mimarak ɗo henne ay ɗo ko alif laam del jubriya nunarak gasi saɗani jangde ma yaawi ko janguɗa hen famɗi hen heewi hen yo ɗiggu tan. joni gare mbaɗen ni momten ɗo mbaɗen ni mim ay laam keef woni maliki ɗo henne jubriya wowtaƴƴo mimarak ɗum woni yawmi. alif nani laam nani del nani jubriya nani nunarak woni addini o ɗo woni maliki ɗo woni yawmiddini o ko ɗo yaltata yawmid oɗo mim e laamo jadata maliki yaw e deelo mbiya maliki yawmiddini. joni ha ganda tan ko serdum ko one ngara mbaɗani gasi ɗo tan janguɗa hande ganda nde ɗo windande e hewde ala ko woni hen ko a jangani sona tan oɗo keef goto sona tan oɗo wowtaƴƴo goto. ko heddi ko foof nde janguɗa bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim ɗum ɗon foof natti nder ɗo atinani ɗum. to ɗiggi tan ɗo yawat ɗiggude to so ɗiggani ga ɗiggata. wadde jangen adi ko mim laam keef rewi hen ko jubriya wowtaƴƴo mimarak lesto wonton ko alif e laam e del e jubriya nunarak. a faami ɗon mim laam keef jubriya wowtaƴƴo mimarak lesto alif laam del jubriya nunarak momten ndendine lawa gotol. ay mim laam keef jubriya wowtaƴƴo mimarak alif laam del jubriya nunarak gasi ɗum ɗo woni maliki yawmiddin
maliki yawmiddin baɗani ay ɓe mbiya maliki ay ɗo waylaki ay alif lam del suriya ay nura ay waylaki ɓe mbi tan maliki ɓe mbiya maliki gasi o tan serdi ɓe mbiya maliki ay foɗani ɓe mbiya maliki foɗa a famide so foji noon ɗo wiyete ko alif tajjo nani so foji tan ɗo wiyete ko alif tajjo ɗo a jangi alif jowiɗo ɗo ko alif tajjo no jangirɗa wow tajjo ni ɗo na ko alif tajjo ko wow tajjo wodi e alif tajjo to ko wow tajjo ɗo ko alif tajjo a fami wadde jangen ɓaren mim lam kef jubriya wow tajjo mimarak alif lam del jubriya nunarak ɗum ɗo janguɗen hande kaɗen ɗo haɗa hewde hewani kono ala ko woni ɗo ka jangano so tan kefo oɗo kañum oɗo wow tajjo gasi sa yama wow walla wow tajjo ko gotum nani wow walla wow tajjo so adima ko wow hakkude bindol ko wow so woni sara bindol noon mbiya ɗum wow tajjo no mbiɗa joni maliki yawmiddin ɗo jubriya mbiɗa wow tajjo to wonno ko sakkiti ɗon omo wonde jubriya o mbiyamo wow tajjo sa yetti jubriya o tan mbiyamo wow a fami eyyi kaɗe ɗon ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañirɗon jangon ɗigga on kola koye moɗon ƴewon bawɗo ɗakkoɗon sara makko o holla on o walla on ha jiyon lawol walla a yiyani ballawo mo noddu en 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o gara cagge saggere ma a saggani ɗum jinmi yo Allah wallu kadi yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah won gondiɗo onon wonɓe Dental Dina TV walla onon wonɓe Facebook walla wonɓe bangeji goɗɗi e janga hen oɗon mbiya yo mbaɗe hen balle moɗon yo mbaɗe hen jingere moɗon kono walla golle ɗe ɓuura yarude yeeso oɗon gandi courant wifi connection ko jawdi heɓata ɗum noon wadde goto kala nanna jungo e poos nanna e oɗon numéro 00221 77 906 14 81 waɗa yaya waɗa li yiya WhatsApp o gara kala mbiya ko min kaari gonɗo nokku kaari waɗi hen nonggam jingande golle jahoje ɗe on saha noon mbawi jokke golle jokka on saha mbawi Allah sellin doole ɗe cella yo Allah wallu en nande e famde 00 221 77 906 14 81 yaya li jiya WhatsApp o an jiɗo nadde hen o walla an jiɗi waɗa ballal ma ndewa hen so Orange Money so Wave so Western Union garam mbaɗa hen ko mbawɗa aɗa fandi aɗa walla julɓe aɗa walla jangde nde aɗa walla julɓe jangde nde roke nande e famde